caggal nde yimɓe gimmi Dakar lamorgo leydi Sénégal hanki sanga 1h du matin en jettimo ɗo e wuro ngo 8h pawɗi hojomaji capanɗe tati nde jecciɗen ɗo henna en tawi ɗo henna machallah tertago mawgo ɓe ganduɗa yimɓe wuro ngo tertimo ɗum ba Muttaar Aali Sih kañum e ɓesgu muɗum oɗo saaha ɗo kaldan me moɗon hay sa weddima ñorgo samata saabu dendagal wuro ngo foof hande eɗen mbawi wiide rentiti ɗo galle makko ɗo noon gam bismademo ko adi eɓe natana golle ɗe hano hannirta ni en tawi ɗo musidɓe makko en tawi ɗo koreji makko en tawi ɗo yiɗɓe makko en tawi ɗo jinnaɓe makko suddiɓe makko sukaɓe makko e foof eɗen mbawi wiide noon hande wuro ngo foof nanɗo ala noon ko addiɓe so wona programme o ala noon ko addiɓe so wona événement o kamɓe fof noon ɓe gaari nde jettiɗen eɗen mbawi wiide yogo e wuro ngo en tawi ɗum ɗo henna machallah ɓene kuccani golle ɓene kuccane kasetaji ɓene kuccane jaɓɓade hoɓɓe oɗo saaha mo kaldeten ko ɗum ɗo tigi woni ɗo e galle Muttaar Aali Sih ko wona ɗum ko kala ko wawi ɗo ene ɓennude so Allahu lamɗo jaaɓi humpata on ma yimɓe juu naata e ɗum ko ganduɗa kañum tigi woni programme o hano hannirta ni oɗo saaha noon ko ɗum ɗo woni ɗo musidɓe tedduɓe ha yeeso ko lawol ha hande koye programme o wona caggal nde hoɓɓe ɓe bisma ñalande jomam ñalande sodi ñalande sama jeyne ñalande jomam ñalande eyo ari fundana be mbi codi ñalande sodi ñalande jomam ñalande sodi ñalande eyo ngane beylan ñalande sodi ñalande ñalande sodi ñalande eyo fabiraɓe ñalande funda ñalande sodi ñalande yo Allah moƴƴin malna ñalande sodi ñalande yo babiraɓe ñalande sodi ñalande walla yo Allah moƴƴin malna ñalande sodi ñalande yo belawe bani ñalande sodi ñalande babiraɗo kay yonni ñalande sodi ñalande hato beylan rewo e worgo ñalande sodi ñalande eyo ha sincu ñalande sodi ñalande Muttaar Aali Sih ñalande sodi ñalande eyo sambali ñalande sodi ñalande jomin jeeyi ha joɓɓe wuro Ali ñalande sodi ñalande min jeeyi ha to jum yele jeje ko ñalande sodi ñalande eyo jum jere jum walo ñalande sodi ñalande e ato anda e ari funda ñalande sodi ñalande eyo Piindi ñalande sodi ñalande wallahi Piindi naɓe mbi codi ñalande sodi ñalande eyo babiraɓe ñalande sodi ñalande wallahi dinguirel fulɓe kay wi sodi ñalande sodi ñalande
bandiraɓe sehlaɓe e yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo ko to e mbel weldi ɗiggude weli mudde kay weli laamade ɗo wiyete ko ay funda ando sa beylan huccude ngan jinde buubu koye ceelaɓe diwan ceela woni sababu o noon koko wiyete ko so weli ko ladde jaaraa ɗanniyanke baɗɗo ladde seeko mi naata yehi Allah uddita ɗum arti cuuɗi mumen sababu o ko Muttaar Aali Sih e galle muɗum ngoɗo wo sosa ko caggal ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi caggal fitina Sénégal e Mauritanie nde bandiraɓe hewɓe eggina gadda ɗo wongo sosa goddari bandiraɓe won hen kalda dutti kooti toon to rew heddiɓe ɓe ɓenni dowlaji denduɗi Amérique e nder aduna o e ballal ACR Muttaar Aali Sih e galle muɗum jeeya hen bandiraɓe sehlaɓe en jii ko l'an 2008 ujunnaji ɗiɗi e jeetati ko ndeno artuno ngolɗo kadi ko ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi o tito cuuɗi men to ndemandi fooli jiggandi jatti baɓoy konnandi woni ay funda ando sa beylan ne jiime maayo men wiyetengo maayo gayo o holliti kanko Muttaar Aali Sih amnata ko tawa yaadani e Piindi TV o yaadani e haalirde men teccan ko ɗum saabi e gardugol Muttaar Aali Thiam wondema ganduɗa ko ɗaha Thiam Ablaye Samba Sy wondema ganduɗa ko Salmata Diop e Thiat ko kamɓe jaano gam settade ɗiɗo ñalɗi teddungal ñalɗi fodde no wayanno ɗannade jaaƴo arta e cuuɗi mumen no wayi welde ni to ndemandi fooli jiggandi jatti baɓoy konnandi bandiraɓe ngari teddinama belnanama yimama askinama wambaɓe ngari almuɓe ngari cosaan waɗama pinal waɗama ala mo ayani ɗon e oɗo ñalawma so tawi noon ay funda ando beylana haale e jettat mo ganduɗa kañum woni Samba Boka Moussa Sy mo ay funda balluɗo bandiraɓe ha mbawi arde ga e Dakar e kala saaha pewni kayitaji men ha mbawi ɗannade dañi ko ɗum noon ɗo ene jogui kadi kawis mawɗo ngoɗo maayo wiyetego maayo gayo ne jogui kawis mo ganduɗa ko kawis kawɗo no fewi ketɗen Salmata Diop o wada ko haalani men hen eɗen ɗo e maayo ngo ko maayo gayo ɗo e tufde anno sa tacciri nde ɗo tufde noon to keɓata ko tufde ngan no pamirton tan musidɓe tedduɓe yewoɓe ayawo Piindi TV maayo noon ando ɗo to kaldanme moɗon kaltateɗo histoire mo ganduɗa koko naate koye yimɓeɓe yaltata ha ila abadan maayo ngo ɗo ngo ganduɗa kañum woni maayo gayo ko maayo han ngo wonno ceerno Elage Amadere Diaw rutti e joomum ene foti taccinede maayo ngo nawe toon to ganduɗa kañum woni wuro meɗen Ceelaw ngam toon wona foftorde muɗum e ko noon hollita ko nden tigui woni nde laana makko yuwi noon goskiki saami e nder ndiyam he ƴeegna ko nden tigui maayo ngo fuɗɗi hutorede ha no hannirta ni